jawdi ndi yehi ha laabi ha wiccer haydara heddaaki ni woni o jooɗi konko goto o teeli hay goto hankanto o yiyata ni woni nyamakal yen dogi ha laabi enɗam makko dogimo ha laabi bange golol e dewol sehila makko ɓe wiyanno kala garanoɗo e galle tan dogi o jooɗi hay ko ñaami o runkitanje o jooɗi hay so tawi o liggima o dañata ko ñaami o andi e hoore makko o tampi o lorndi ni woni o noddi joom suudu makko o wima hankanti de komi jiddo ɗacciddema minnene mi yaha mi yiiɗoyo sabu mi wawa jooɗade e ngoɗo wuro joom suudu makko o wimo ala min kay oto wi ala ɗaccitami Allah heedi hen min kay mi jooɗoto mi muña nde wonno nde welnode a yejjitanimi a ñammini kam a yarni kam mbaɗa ɓortono ko hay goto ɓornaki mbaɗa suɗotono ko hay goto suɗaki ɗum noon so tawi Allah ƴetti ko jeyno ɗum kadi mi jooɗoto mi muña o wima ala mi yiɗa lordema jinmi tan ko mi yaafoma o wima ala ɗum mi wawa wadde ɗum so muusi mi muñat so weline mi muñat koko welno muñno wadde so muusi mi muñat mi jooɗo mi fanma hande garɗa so wona mi nana a maayi walla nana mi maayi mi firtata aadi ni woni joom suudu makko o jooɗi konko Hammady Diarga o naati e ladde hankan o felliti yaltude wuro ngo o yehi e nde ɗo ladde o tampi o heyɗi o ɗomɗi o tunwi omo yaha hawa ari e laabi ceɗi ni woni o tawi toon lekki mawki ɓuuɓki hakkille makko addinimo yo jooɗo ɗon wasata to neɗɗo filti walla wasata to gaynako ummi walla mo e ndiyam ni woni o jooɗi omo miijo ha Allah waɗi howsoyni puccu ne ara suka gorko ne waɗɗi hen ari ha fandimo wi ijjam ille ko neɗɗo de o wi aha ko neɗɗo ni woni o telli e puccu he o tawi mo to jooɗi ɗo o rokkimo ndiyam o yari omo yoɓino ñamde o tottimo o ñaami ha riidu makko heewi ni woni noon o folliti salmindemo o namdimo holto ummi o wi konko de koye ɗannal o woni mbete to ummi ɗo mbete wuro no ɓattimo o wi ala to gummimi ɗo wuro ɓattaki kono wuro nani ɗo tan woɗɗani no feewi suko debbo goto jontaɗo nanaɗo ko galo ɓi galo ina wiye jaari ilo gonɗon wuro woɗɗani ɗo no feewi o wi ha o wima aha o wima min de paami ko wuro Hammady Diarga ko gorko nanaɗo joom jawdi barowo Allah dokkowo mi wayrimo noon ma won duuɓi 20 hande ngalam ngo jogimi ngu fof jungo makko o nani hen nde won noon kala nde garmi e galle makko ñaagade o soynata kam so tawi oɗon jiɗi andude pade min e épisode goɗɗo kono noon oɗon ñaaga yeeɓiyankoɓe Windato TV nde batton abonné mbaɗon partagé mbaɗon like nde wonno eɗen gandi ko ɗum tigui wallata en ɗum no mi rokko on rendez-vous e darol men inchallahu rabbi Allah jarama on jarama